Jaram. Ala badiren non. Ala jaram. Ay min a yawaki. Bede dodduma a arani. Bede arade min badiren non. In joni holno jiddam bade. Ada majji ko nodiri mami an. Wondi ko noddango mango. Aha. Mboɗa andi hande oɗo saha. Hay Allah so noddi kam mboɗa andi ko yaro rewiɗo. Joni an hol ko jida henan. Jimi hen ko tawi ko haala yaro haala. Ko paate jamal mum tan jamal. Eyi. Ma en jeew. Ala ko jeeto hande ala ko jeeto jango. No waɗa saɗa wela ani waɗa saɗa beta amma ɗum yeɓɓay ma ɗum yeɓɓata hen yeɓɓe. Tebi mo wona giɗi. A fami. An ka golle puyde an ka awa seeɗa. A jaram men jeew. Wala jaram. Heɗo piigu gotu dokkan mami. Yontere. Yomi tawɗo goro. Lamɗam teŋe. Hay paatata yo won hen. Une semaine dokku mami yontere wotere. Yogas. Kadi mi wona giɗi baba galle aɗa reewi. Min nodduma a araji mi ara haala aɗa haalni mi haala mbaɗiren noon mbaɗiren noon kono mbaɗiren noon noddango ngo yaro an kay joni une semaine mbiɗa yama en ƴeew yo fof timmu mbiɗon haalama guila joni aɗa reewi aɗa bonidedi hayɗo te ay min il famde ha joggo ɗo jaareɗa e ngel lottaɓel man mbatta biri bidi kay nanara kono ham jeeygo joni andi marsami ɗo ko luuma tan ha luuma ne gonga ene woodi kam gonga kono samori kam ne yaha seeɗa seeɗa sukaɓe ne jiɗi ɗum ɗo bombo men ha ɗum ɗo kay jiɗo wa faire noon mba yiddi ɗum kono min neɗɗo mi haalani ɗum ko kalɗa an a ƴewtodima haɗama nadde mariage e jangde ma nde holno mbatta ɗum jangde min e yeero min kaldi hen hamin nandiri min mbaɗat dewgal ngal après so pari min continue jangdam ko kalɗa ho gonga ko ɗanni joni sa resama ha jibini eyi jangga ko problème a wanawde ɓiye école aɗa jangga min ni jangde nde mi rerɗani hen no fewi te hewɓe ko ɗum tardini ɗum ko hande babam tan folsuno kam e jangde nde ko ɓurani ɓurnomi yidde ɗum ko ɓurani ɓurmi yidde wona école ɓurani ɓurɗa yidde kono kam aɗa andi hewɓe hande ko ɗum tardini ɗum e jangde jomum resete ha para jibina bonna jangde muɗum wallahi ne woodi ko kalɗa ko mbeɗa faami ɗum te jangde hande woni foof ngati neɗɗo so janggani haydara wonani ko isam moƴƴi a jaram jaram faal jarama fala jaram a jaram mbaɗa ko mbiyami ko Holɗume? teŋe goro fof yo wonen an babgol Goro. hoore mi famande te toi goro holɗum goro kumal te goro hol mi sooda goro kumal yaro e makko fi ko namdi ɗum moƴƴi ma en ƴeew babgol wona ma ƴeew mi wiyata min hiw ma en ƴeewde waɗat mbiyama ma ƴeew holko ƴewɗo A waɗat? waɗat dewgal ngal mbaɗa ma ƴeew o rifɗum huma walla ƴeewa jini roften tan ƴeewa an ko wonɗo ɗum hemma koy aɗa huma walla humata dewgal ngal ma en ƴewta so Allah ni yamin a wona ma ƴeew min wiya a jaram faal a jaram a jaram ko golle fuyi mi salmini wallahi ɓe mawɓe koye mawɓe bolle puy ɓe wono mawɓe rewɓe jahatano kecce moƴoji tan gellayno funde mon mi yiɗi bonnude jawdam yo ɓiyam arde gasdi oɗon jahatano kecce moƴoji ɗum ɗo fof ala pawɗo ɗum so wona yaro hay goto meeɗa yowaji hay goto meeɗa tirbilde kila yaro arde ɗe caɗele payi kono noon dewgal ngal waɗata e aduna wallahi ko gon kalɗa kono noon waɗa feere daña biri bidi kam mi dañat ɗum
fet hankan daña biri kono an problème ma neɗɗo ari ɗo watta hay ar hay min mi wawa wonnude hay yewtere min kalanmami ko ɗum kalane neɗɗo gañmi ko naata hen ha janggo e janggo wonta problème so kala kada waɗa haalde yaro ha pamodiron minen kay min paamudi oto ardin yidde ma taw gandanɗa hoore ma lorata janggo e janggo te jangde woni foof lorata kam yara ko yiide fof ko ɗum min mbaɗa kadi min nandiri min kaldi min paamodiri ene moƴƴi an kam hanko dindema nanta a yiyata sona yaro yaro ko haala fo tan ko yaro hurtoyade moƴƴi ma hurto e salla jaɓi hurtoya tan jeemi ene moƴƴi ewa a wattata waɗa ha yimɓe jat ha ɓooya jawten ha paren taw min mi parani min ko namdormami ko wallahi janggo e janggo ma wi mi haalninoma ɗum ala watta caɗele watta caɗele ene moƴƴi on banggue kam yo ɓerdema deeƴ komin nandiri min so felliri mbe naari hunde gassi komi naatɗo tan ni naatirmi ko Allah en nelaɗo e moƴƴi mbaɗi ko noon mbiɗa Allah ko moƴƴi yo Allah wallu amin heɗe ɓuuri yakkarte tan mbattat rek yaw Saliou yawi Saliou daga farte jelo colmi jelo colmi jelo colmi jelo colmi jaɓan jelal najal colmi najal colmi fuddu acca ɗum ko woni garta ɗo iri ñiru maayo ngo ko woni an maayo ngo no way yaajini fof garta ko ha naata yamɗa ruupa tek te min gon koye lawjude bagage maayo ngo mo wonna ɗum an an ko an wonna maayo ngo indema ko winda e maayo he ko indema winda ɗo an kono sa ari maayo ngo ne yaaji hayso indam nde winda maayo ne yaha ɗo yaha to awa batto hedde wonɓe toɓe gara ha naata yam min gon koye lawjude min comme tawɗo aɗa turi mi anda ni ko an wonɗo somi andino aɗan ɗo e maayo ngo mimi arta wuppude wona majjere ha janggo aɗa yiɗi bone de ka jiiɗo mi anda ko battuɗa ko banade mi anda mi uurete mi anda holɗum min sara wawi ndendoɗa kam ya sanuno maɓe mani ma renomi ya tewɗa tan koye yam ɗum ko woni an mboɗo sikki deppuɗo foof e wuuro ngo woni koye wallude ma yiɗɗa win noon mi haalni mimi halta laaɓi ɗiɗi gotol kalami min mi hulanimi ɗen jaakima sa yiɗi bedduɗa juuɗe ma ɗe koye a yi wuppoɓe ɗo ɓe foof ɗo ha to ala e mabɓe mo kalmi yiɗɓe annare yam an ari ha nadda e yam otoma renom tan mi renakima awono howa sikki tan heeruji e hitande jottome e mande ko yetti mimi wonɗa ko jolte e yorde guisi ɗum ɗan gonduɗa ala ndewa yam gabboɗa yam ɗo maayo ngo ga taw ko maayo ngo taw ko waɗa yiɗɗum naw ƴettuno maayo ngo nawa galle mum ɗo de guppanmi hande sone welma sen ɗum tekke ɗeɗo tekke aɗen tama ƴettu kaddo seedel tan kala abbo ha mi teydu kako min baddata min somi welama addo chemise goto e maayo ngo ko mbawɗa hen mi ala tan hare mi ala tan hare sono mbawi tan ndenoɗa kam ganda no kaldirɗa e yami wona guiƴe min mi wona guiƴe de saɗa yiiɗi guiƴiraɗo a yahat dispensaire ƴeewa jibinaɗo hande mbaɗa ɗum guiƴiraɗo hatta kam haalandema gonga de a nana ɗum ha safa gonga a nana ɗum wonko mettuma ko musma ko wonka haala anda koye koyɗon gonɗa suwa finde taw sa fini nden gandata fof ko gonga mbimi ha ko mettuma ko mbimi ay wonko gandanɗa ko yooɗani te ko yooɗani fof yooɗani a faami gimmoɗa galle ngara ha ɗoyen haɗum fadda te kanko ko mawɗo kellifaɗo neɗɗo ko yiɗi ko waɗa woppat ɗum o waɗa ɗum a faami ko kalanmami ko neɗɗo noon sukkata neɗɗo ha sisa anani ko mawɗo kellifaɗo jogui ɓiɓɓe mum jogui debbo mum an kadi même chose kalden gongo hunde ko ɓuulowo haalata jaam ittuni ngara jahen suuto koten galle haɗani ko kalnanmami anani ɗum yooɗani te ko yooɗani kam an mbawa haalde kalen ha yooɗa a faami ko kalanmami ko o ko mawɗo kellifaɗo ko babiraɗo baba galle
anani ngimmoɗa galle ma ha ɗo en ko ganduɗa ko kanko jeeyen ɗum hoore mum neɗɗo noon ko jeeyi ko a woppidat ɗum hen ha timma suuto koten galle a faami ko kaala mami immo jahen mi yahani iñam ɗo gonanmi komi kalan ɗom omone ndar on heeɗi mi yahata ɗo hande mi yahata ɗo janggo haw ara mo waɗa ko mbimi ko mimi yahani wona neɗɗo wona bandu mi wi yo sod goro yo sod gato o adda tayene hume omaram haalami ka jaska mbiyami waɗa somiɗi ya wona force yo arɗo mi yaɓɓaymo komi ripa la ilaha joni force joni wona mi haali a jaɓanani jehel belet daro mi nodda mane ko mbiyatanani manel noddan mi somi noddi ɗum kanko so haali ina wawi won jaɓana ɗum kay woni afoma daro mi nodda mi mane jaɓata hande mi jaɓata janggo e daro tan min mi o mi waɗatmo o babagalle hay goto wahadi warde babagalle moƴƴi somi noddi manel ma haal duma nod nod ala goto probléme nod ma wattati ni eyyi allo manel to gonɗa hay dara kewani mi namnima to gonɗa hande o woɗɗani joni arɗo galle bamma baba galle min ɗon bamma men ɗo alla ko yeddanani babma baba galle jaɓani yaltude moni e nder suudu ndu suuɗi a faami wi ko so yalti ɗo to yaltinani ko faaɗi e teŋe ɗe ko yaati guro ena tangal en o fiyat ɗum hawmaya ar wallam sobo allah mawɓe ɗiɗo kaɓatɓe min ala ko mbawmi hen komi debbo tan guiɗelam dog ar saabi allah ene laaro mum tawde noon a wawna kam a ittanani kam gueɗal afa kam ma itta ɗum gueɗal par la force hay goto mi ittata par la force e moƴƴi baba galle o arat ɗo mo waɗa o mbaɗa mo ñolo ñol ay def mo gonɗa o ma fin ñande pinda ma andu fof ko gonga hanko hoore ma puntora fu ƴew ko leppinta hanko ƴew ko leppinta hanko mi tawi joni mi tawi anani leppinam ƴeewa leppinam mi tawi mbimami leppinam mi tawi mbimami nani mi tawi ala ɗo mbaɗɗa ko less mi tawi nani mi tawi ma ka debbo leppinam min tawi jiya maɗa e memam min tawi a tawi kay a teya teyɗo kay wattat teyɗo wattat wala ka debbo aya mbo sikki tan kaadi goni koye merade a huuli tan wallahi a huuli koye merade wallahi huuli sa woni ɗum tan mbasa lijji sa waɗi ko mbaɗɗa dani ko wallahi ma yiw neɗɗo fof ma yiw wonma ko meeɗa waɗede a meeɗa e waɗede ko ɗum an mbaɗa yata reppani barki allah yata reppani mbiya ɗello ɗe mbaya ɗo no gumtiniɗo gara ɗo aɗa wiyoɗa hollam lone ɗe den mbawi sodde galle mon foof Ɗelo, ɗum ɗe. andi ɗum pour ton information lone ɗe ene mbawi jogade dépense galle mon lewru seeɗa funtima mbima Dépense galle mon ɗe lewru. tawata ka sumtima dépense galle mon lewru ƴewɗa ko haala mi oɗon ko heege mon jiɗɗon yittude noon heege mon jiɗɗon yittude ɗum kadi mbaɗɗon Keyɗum yero no petit waya- banque moɗon keyɗum no waya hen ɓuuri witam noon anen min tewi noon min tewi noon Witam noon ƴeewa. ko metti mon koko onon ko witam no ƴeewa ko liɗɗi kecci ñammittuma witam ko noon garta e ɓalli mon ko witam ɗum noon wañoto ɗon gandumi baba galle ne ina o ñakki fayda koye ɗum yalto o daro huccitama fulla mo dañɗa o dañe fulla ceɓɗo ɗum mi ittani o imbécile nene nder o awa seeɗa mawɗo jasɗo ene heeɓi nder ko kullo yetumi omo andi so hettima min piimo mi yaɓɓaymo ko jeeya hay so woni jaɗɗo annita mawɗo mo ala hakkille anneka mawɗo mo ala hakkille a joni a heɓ jamɗo mami wirto ɗon anani a haaldani cuklel tokkosel a haaldani ɗon duuɓi sappo e joyyi kaldata ko nayeɗo jaaɗo ha arti jogui ɓiɓɓe mum jogui galle mum kalden gonga sa wirti mum ɗon ɓennaɗo joɗota baba galle kami ripe mum baba galle sa gorko yettoani baba galle an wona gorko ka debbo an ka gooti hen an jakkuɗo fulla a jakkuɗo faydo urtini lay baba galle deede yet mami ripe ma ha mbaɗi dawitir deede yet deede aduna wona ni aduna ko ni aduna ko ni he ko ni mi ko ni merdi waya an koni abdi bay sall han mi deƴƴi waɗa hen prén laalo way baba galle an ha wona gorko an hande a lumu ƴewa kadi ka debbo mbimami aduna wona ni aduna hay dara Eh, woni hamen aduna ko woni Abdoulaye ko woni aɗana ɓurtina de merdi nde aɗa ɓurti aɗana ɓurtina de te toi baba galle aɗana ɓurtina de to goro ko woni aɗana ɓurtina de mbiyami ko goro ko woni kon goro ko woni goro ko woni kalan mami ngal baba ngara wona ko dawgal ɓiyam enen ndendi enen ndendi mi humani hande mi humani janggo huma ko ɓaawa jam a humani hande a humani jango a humani ɓawa jam so won kay hankkadi ko pimmoɗa hen annema wat ala ko Fimtade ala ala. ala Ko fimtade ala. ala jiɗinam ala ala nawdu bamma o
Versus Bab. Abi ay galle Ada ba galle ga jalan. signé. Galle jalan to morda. Yey. Artit hakkilo. Galle kala da signé. Hakkilo hore ma Mi andi. peller. Yafi jeel Bab. Nyahe. Kampale makko nyahe. Ede miwoni ya. Nah. Tiba. Ah, Tiba Bab kan. Tiba. So kono ma ko dattimo do. Wallahi. Ko pello. Kala ko kalda. Halamu. Amuni ko. Ko haaldo ko fongo de. Dewgal biyam mi yida humde mi humani hande mi humani jango. Wallahi ko. Koyngal makko non so dattimo do wimo ko pello. Min mi haldi makko. Wallahi mi haldi makko. An hada neyi. Ka neɗɗo neɗiɗo ka neɗɗo teeɗo ko kanko woni mo neyaki kanko woni mo teyani sa yi noddumi afam pour o wawana mo hunde saabu ala ko mbawmi han ha naata e hoore makko ni wahe ko ni tan an ɗo nanguɗon an jibini ɓinguel ma noon koyel ma mbatta hen kanko woni mo wonani lawol a jarama kanko o In balam gare ko espirade bolere addi ham gayen. Sabat espirade garta ha hakkunde ildo daroda ngo wuro ngono way yaaji ni fof. Mi ha galle mono be biya yaade miijum non gandum ko do gonda ma jeftumi laana ngarmi do en. Non mi espiror ko espirito mi woni heewe horam he. Hol problème ma? Jodi hede nder bernam me ha burti. Problème am kay mina majani. Min kay problème am ala jogir problème so wona ano. Pour hollu? Min kay kal problème jiruda ham ko ano ngan jogi hem. Mi hala malum hanana. Parce que ana majani min no mbaduden. Adi yidi kam bedi yilma. Ha? Te an yero e hawa gila be peccinani yidondirti enen eden jidindir. Wana mino andini yero hawa. Ha? Sa yobe ciusndiri ko a cause mino te an ka sehil hawa min ko enen gondi enen gurdi. Donc mbaamer han kay ko jagguren ha nice. Donc kalna ham ko leri. Jipta horam de. Min an homani mi anyanimo. Sa yi kadi gila den ha hande hakkude min no wayni min woni ko mi suusa bamma. Bam holum pourquoi suusa bam? Mi suusa bamma ngati bamma gandal ngal jogi ngal neddo no wawi jumde ha haala mo kongol mettugol walla wiyamo hunde o waddu men am ko yida waddu men am. Min mi halama bam ay problème goto ala ton. Bam kanyum ko gandal ngal tan way non. E nder he non kono baba ma meeda yi dum min wada ko bondo e wure. Wala nanirimo dum. Donc non aran ko heddi kalana ham so tawi en tiide ma tan pelli tan so tiidane ma hadi min kalna ham quoi jeew mi jeew lawol gongol no ngurdum parce que mi wayade woni ko mi suusa no bam no joni he kala way wonde kalna ham dum non bam hulbinay kala way wonde kalden ko leri rek jehen wuro tegen don jewtuden hen min yaani wuro ngar simi jodda he jewtude gere kew yimbe bawali jiddu men wayade sa hebi do en ma jodim do enam holko nafata o espirade tan an yen wuro jewtuden kala sen wawi wonde gasa ha laabi cer so wawa wonde kedi kalna ham quoi e dum il faut jehen wuro jeewe dilli dal ko yo won gonga rek wala won fenani min ko gonga yem yidde men wona hande non yo yetto wona hande ko bama woni ko suusa accu haala babam ka min ko dum calimi haala babam ka oppan dum ton ndewa ko jidda ho wona ko minon jidda wona babam de mais yidam tan ha ƴeewa to jofta kala ko wawi wonde hen jehen wuro jodden jewtidde ɓuri ko jodda ɗo e hakkude il he ho ɗum ɗo sa woni ɗo enam mo kaldata ɗo e mo jiyata ɗo en non mami ar inchallah ar jehen joni kay jehen tan kay manam kay ala hen mbar mi arani mi ƴefti ɗum ɗo laana ha ɗo enam kay mami ar mami tawron jehen mi kay ɓurmi yidde ko ngara jehen jehen ha wuro jewtude
awa mi wara wala mi parima ha parda apre njaren awa on nanani seri boy wallahi ya so boy aka mbiɗa ana gaajo tan yaro holdum an han wuppo ma ngabbalal bon luugo maayo fa hanke dinama dillini el luugo tan luugo luugo wuro ngo fof no andi amen jiidondiri ɗum mi hersani hen sa yiidi a hollirat ha laaɓa hay ma ngabbala joomum so mi foti lawjude kaake ni mi lawjat kaake ala ko bonnanta kam mi hakkude ma e oɗo mi faama ɗum an est ce que ana ligga hemoni hoɗum kanko so jooɗima jamma ko yaro so jooɗima ñalawma ko yaro ola ñamde ola yardo yaro hammo gasata imana ko yiyema an aɗa selli an ko yiyayam komi gorko komi njool komi gorko komi njool ɗum no holmo jiiɗa njool e wuuro ngo wi gorko ɗa sume wimama holto jiiɗa njool e wuuro ngo no mbaɗani ala fof banno no wuuro he walla c'est ça walla ali affaire o ali affaire o ala mbaɗono yam e wuuro ngo ali afio o wona mi somi yimo par ce que mi feyata mayde jaleli walla ɗum moƴƴani yaare aɗa liggo debbo pour yo rewe caggal ma ɗum moƴƴani ou bien liggoɗa gorko ma yo rewe caggal ma kala nde liggeyo boni fam o woppirma ko no boni deuxiémement ma dañ hen bakar ceerno baddo dumo dañat hen bakar kadi sa maayi kadi ma ñawordu mane Allah min mi yara min kon pourquoi mboɗo yamboro wiye ceerno yo liggana an mbere an kam mbere ka liggaɗo e manel an mi wol manel i wol manel an manel hatma danani manel hatma danani mbima mi meeɗa yaltide sa awran jaltide sigi an manel ko sehlam koy hol biɗama noon manel ko sehlam de so wonni sehil ma noon ko sehlam ko bi kawam ɗum tan sa wawi ganda ɗum min komi gorko ma hay so manel somin jindiri ayi manel no mbaɗani ayi manel way noon ko an sa so oɗo fayi wosude ha hunde gabbuɗa caggal mum sa resimo kam holko jogori manel noon kala to jaaɗa kadi oraɗo wona wa boto ko ma ngaba ngacca debbo ma to ɗum kay rende ɓaccugagal jiwa ay sara ka sehlam kono mi yiiɗa jettade ma quoi ala min ge su jettade gonga tan kalam mami di ala do haydar ala ma riidi kalam mami ala ma yehi wurso ɗum tagi noon ayan ɗo jonan ndiɗo hendu keɓaɗo ngaw hulu hendu fo naata e ma jare yam debbo no wuppode guppol mum on ko wonde kala ko ma toon sabu no waɗi worɓe ɓe sayeɓe ɓe garet tan ko pour darde rewɓe wuppoɓe ɓe bornani wutto ɓe waɓene ɓeɗo en ɗum noon garet gañanmi ɗum tagi so boy itti wutte makko mi wiyamo yo borno wutte saabu worɓe komi daroɓe ni joni ni yoɗɗa ɗon huccirede tan luuka nen goto fayi andu menam ɗo sona ga jogui ɗo haaji ɗum addin puccuma lawde tan loota kam wiye addi puccuma loota komo rami pucci kono an heeɓi ɗo tan aɗa jooɗi tan yara hendu eyyi no jari gilli ko l'amour boy ndeɗo yidde min ko jibinami ko mi meeɗa yiide yidde ma voilà par ce que a meeɗa yidde gongre ala min hay yiyata ko yiddi fala façon yidde fo mi yi kono an ko jiida manel ko an réglu hakkude ma e manel taw an hol tinno foftinami wiya tinno foftinan umoran morma amin gandi de amin gandi asiyo wode amin gandi no mami no mbaɗa e manel eno manel waye ma mboɗo andi fof min e manel kala ko ñalle manel walata yam manel mbaɗa ni wayani noon eyyi joni noon kay noon neɗɗo andi ko neɗɗo correct neɗɗo correct mo an ɓurtiɗo kay manel waya on tak oɗo renndin manel e jikkuma ni on jiiɗa hol gonde sehil ma ɓe mbi hol haalnam hol gonde sehil ma mi haalanma jikkam woni jikka manel jikkam o ko jikka manel ɗum sa wawi ganda ɗum oto takkumo ka barɗo ɗo an est ce que a liggaki manel a haalder gonga tan par ce que manel so jooɗi haalama tan o haalata haala o a liggaki manel sa liggiti liggugol ma e hawwa nde wonmi haalama hakkude wadde mine ma fof min jeehe ciilleje wadde mine ma fof enen den Allah voilà ayi manel rewa yam min ayi manel rewa yam manel so hangamo hikka ko sababu ne ma ay goto yiyani kono an kay dewgol jamma wallahi armi haalanma sa wawi jaba o resma sabu ayi to en e il oɗo saaha fof ko toon jodoro o miijoma toon jodoro an liggey ma est ce que nawani ɗum e bamuy ɗum ko haaju makko a nawi ɗum koye bamuy min somi joni ɗo mbaɗa heɓa ɗo mbaɗa haalɗo aɗa jawa ɗum noon so heeɓima noon heɓat boye mon noon aɗa leppi noon yo haalnimo mi wiyamo kala no desda boyo wallam hayso taw ko mbuujo boyo jew tan ɗum ɗum ɗo kalde ɓe ɗatanere mani jewan hakkuma lo hawwa wona sehilam kada ɗa haali ɗo konngol no aɗa leppi doro joni min hakkuma ala aɗa itta kadi hakkille ma haɗa waɗa e yam mino ala min hakkilam koye hawa tan woni mbimi ɗum kay ko apprécié mbaɗmami ko apprécié no mbaɗa leppude ni ƴew potoji ɗi poto corner uji ɗi
sa welli caggal kadi ko wop borna tuuba noon gonnom koye wallude Hawwa mi yimo ɗon haddere foyo tan wayno majjirade ni ɗum tekkade ɗo en so marani seeɗa gilli musara Allah ne seeɗi musara somi jogiri wustude yo maañ mi hooña anjun sa resim joni hay somo yaha jeere ko noon jaada somo yaha wuro mabɓe ko galle hay tarode kay tarode ko noon loddo fof ɗum no weli noon loddade debbo ma weli noon ala mimi a meeɗi loddade mane mi andani a haalantaka hay sa andi a haalanta kam boy manel marchandise makko jaride